dans nous mêmes quoi nous mêmes y était balé fou donc nous donne vraiment mine bay wi di wul mu nganna warma mais da teudi wul so so tawi so do mer men gonu baye no ginir ko hor mu mer mu timani o so tawi o wiyanno c'est pour la première fois dans l'histoire de Wourossogui qui gédel mbadé et c'est pour la première fois dans l'histoire de Wourossogui sugabe no wité nervi gene yété ene ndendine suga Wourossogui na pour yo pidou men donc en der kum don ko hunu mo ngananda hore ma mo min jonnani ko hunu mo ngananda hore ma ke ko hunu sofude ko hunu mo ngananda hore ma minen e koya men min jaadane hande min jaadane hen jang yo andu non sugabe fiabe be nandube abugeyen nandube e amad debel nandube e sambal sam chamel sitik falen en wonde sugabe sapo jiyabe e mouvement Wourossogui weltaj fiabe nanga nyotja kahimwen wudja kum don fof lamungu e min goppibi yo lamungu yeppe responsabilité mum so mu wi lamungu non biemi ko ardibe sécurité yimbe be yobe mbaw ettude responsabilité mabbe e der kum don mamin porte plainte e odon fannu so plainte o tawi non wadama porter min badi dum suivre min ngandi ala ko ngandanda hore ma odon plainte ala ko way jibinan den firtar ko lamu senegal parani ngam wawdu wadde defendre sukabe mumen e der hen non min ettar responsabilité jamen ha timmu hankadin kala fiibu min hello min pirdu dum hello kala diddudu min diddat dum donc e der dum don non min bi ko farba ngam yo andu hore mako so tawi o soggi bey yo hanu dum e wasorde mais sokoude bey ha arwina nanne kay gayna ko dum non urti on va plus jamais accepter min monta djap o daro o djetto Wourossogui na min monta djap o addi wiidi makko wala hewbe dole makko ara pour wadde tempaliser wala wadde terroriser sukabe Wourossogui na dum don ko yo lat hande e jamwe jam kallu yidi wawdi wadde dum maw tawmin e lawol ngol so tawi ko hen min goppa berda men de ala probleme min ganna ko don pitada men gassal mais hande din trosser trop be metti be mbadi ko mbadano ala probleme on prend acte minen aussi mamin lawol ngol kala ko wawi to tottir min dum mamin ba waddi dum so mi are Moussa Bokara non o bettani min personnellement o bettani min de tawno o yaadani men luguer bali o yaadani men belel kojole o yaadani men racine pour fewnul tele acte o yaadani men waddudi tor tor ngel o waddani men sans mourid o waddani men pidirde li kewr mo ngananda hore ma mo yindi poti wawdu waddudi firtital ko hodani do o anda do o wowani do gandudo do goddo do pidjure men jogom njurum e Wourossogui naaji en meeda yidi Wourossogui naaji di jettoy yimbe wobbe addi dum pour yo fi Wourossogui naaji ko mum men taade kanko non o hoddade men o holliri e dum non hayen di minen mamin ettu responsabilité jamen ha timma hankadi kala ko ngandanda hore ma kene taga ko sukaade Wourossogui naaji ne koyne min wonta jappu dum don yo wattu dum haddile makko farabo ngom e kanko yo walla goddo e goddo fof ko watti ko eno ko kalde watti mabbe taw min e lawol mabbe e kala ko tay min hen mamin ettu e der dum don min bi Wourossogui naaji fof e min noddibi e dental e min noddibi e kawral e min noddibi e yitti yaadudi ngam wawde heftude Wourossogui duudi Wourossogui naaji ba wontude hen en perdi Wourossogui kono so tawi en darima en jidi yumma en jidi baab ma en baa wadde fer ha keftal Wourossogui kadi don non mi profite tan pour wiide mi feraani mo kadi a 100% parce que dedo balde hol doobi dewde makko didon doobi non e ponno waajade mo mi tawno didon doobi ko do enne be muddi leedi ko do be mbadi fof e be mbawno wiide mo Moussa fu jidda wadde go on waddum mais didon doobi jabi dum mais be ngandu non mamin je wontudu ulludi kala doomur dari be enne min tongalum e der dum don min takki totto wiide ko bandira Wourossogui naaji fof yobe timmu surtout sukaabe be nganda avenir wurngo ko enen be ngande darbe wurngo ko enen wona goddo wawata fewnande Wourossogui ko enen fewnante koy men Wourossogui ndarde pelliten yen mindoyden enen fof mindoyden so election 2023 juin hadi takusan wala takusan ni wodi hadi midi tawbe kocci otoñ mabbe kam fof be jeehi ko pooti de tawnoobe ñeyaako do hay ceinture mabbe so ari koy oto wadata so funne hodde onno hen donc odon jeyaako men taado jeyaako men njurum jogonooma hen e guyki mabbe e peeje mabbe haw ari o laami men en ngandi en perti il faut ko ngitten mo do te ngitterde mo do fof mbaawi yaade mo do yen
inscrire dans les listes électorales le plus rapidement possible. Nous avons un mouvement Abdoulaye Ndiaye légal, un mouvement qui dit que c'est légal. Et nous avons un mouvement qui est légal. Nous avons une logique pour nous avoir changé de bonsoir. Donc, Bandera, nous avons un mouvement de point de pression. Nous avons un Emile Paris. Et quand nous avons un problème d'Emile Paris, nous avons un mouvement et que Allah wala ko ko Allah andi mais quand même emine pari ngam wawdi habati ha wursoji waw atude wursoji nan Allah jaram on jaram.